en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna en donima sernaɓe men ardiɓen to banggue diine ardiɓen to banggue aada weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal reddoji fulɓe dendagal pelle men jaam Allah waale moon so daneri seeki ɓaleri ɓoyani buuɗal yurmeende feeri feeñi e windere ene feeji e ɓataake bindaɗo ɓataake buuɗal yurmeende bindaɗo ñande talata 6 lewru korse hitande 2021 ɓataake buuɗal yurmeende no kewɗen wadde kala talata ko fate cariika hannde noon ɓataake men ma en ɓuur yarude ma en ɓuur nayorade to banggue cariika men ko fati e Ganndal eko fati e jangde eko fati e witto nde won noon ala ko foti e Ganndal ko kañum woni lampa yomnoto ko aduna o kala Ganndal ko kañum woni puccude ɗo windere nde kala ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen ƴeewen Ganndal ɗaɓɓen Ganndal en jamirnoma yen jaa ha to Chine ɗaɓɓoyde Ganndal musidɓe tedduɓe neɗɗo kadi tuggi gila kay o ummi e mbootu ha o waɗe kasanke musidɓe tedduɓe jangde yawtani ɗaɓɓude Ganndal yawtani ndewan noon Ganndal hewata Ganndal ɓurtata Ganndal hewta kala ko neɗɗo andi ene waɗi ko anda ene waɗi ɓurɗomo andude musidɓe tedduɓe leñol men eɗen mbiya ken alɗuɓe kono ngalumin ittani e leñol men eɗen mbiya ken jannguɓe kono jangde men ittani e leñol men eɗen mbiya ken ƴoƴɓe kono ƴoyre men ittani leñol men eɗen mbiya ken jambereɓe kono jamberagal men ittani musidɓe tedduɓe ɗum noon ne moti kasben koye men ene moti dartoɗen juunoɗen koye men ƴeewen holto caɗele ɗe goni ene moti kadi pelliten tigui tigui ɗaɓɓen Ganndal taw wona Ganndal bindi Ganndal wona huñade defte Ganndal wona huñade alluje sa huñima defte walla sa rondima alluje ya taw aɗa andi ko kuñiɗa defte ɗe ya taw andi ko jannguɗa ko kuñiɗa ko holko firti ya taw aɗa andi gandanɗa hoore maɗa hol nafoore mum holko nafata ya taw aɗa wawi gollorade ɗum ya taw aɗa yaltinde hen Ganndal taw ko Ganndal memotogal musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal rendoji men dendagal pelle men eɗen moti ene foti musidɓe tedduɓe pelliten tigui tigui ɗaɓɓude Ganndal taw ko Ganndal memotogal taw ko Ganndal jiyetogal alhamdulillahi rabbil alamina no mbiɗen ni eɗen aldi hay sinno ngal ngu ittani eɗen jogui leydi ha yaaji eɗen jogui waalo eɗen jogui jeeri e oɗo saaha hannde
ala ngalu jogangu ha ɓuri gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe leydi hay sinno kode jeeri ndi ala ko haalinde waalo ngo waalo ngoɗo waalo ngo joguiɗen ɓodde hen wotere musidɓe tedduɓe hay goto anda nafoore mum no foti waalo ngoɗo ngo joguiɗen métre hen carré goto walla feccere hectare goto bandiraɓe musidɓe tedduɓe so Ganndal hutorama ala gandude nafoore mum no foti eɗen jogui waalo kala to waalo haala musidɓe tedduɓe ma caali kaale walla maayo haale nde wonnoon waaloji ɗi kewi takkade koye caali kewi takkade koye maayo eɗen jogui maaje maayo men taw ko maayo welgo eɗen jogui caali men alhamdoulillahi rabbil alamina hande caali ɗi natti horde e kala saaha ndungu ha ndungu taw kene waɗi diƴƴe waɗi ndiyam musidɓe tedduɓe gaare jurniɗen koye men gaare pelliten janggude mbawin tigui tigui hutorade ngoɗo waalo ngo joguiɗen walla men tawɓe jinnaɓe mumen en jogui guesa jabbowo muudo tati guesa ba yimɓe luloto taw ko galle no woruno fodde sakataɓe sappo lulo e guesa jabbere musidɓe tedduɓe fodde yontere gasnani en gandi mban guesa ko mawba mban guesa ko hectare uji kewɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mban guesa noon tawa so woodi so foori ba ndemate ko lawol gotol par hitande woni so ilam naati ilam yalti neɗɗo rema hen so gayni musidɓe tedduɓe ko dañi hen foof soppa ñaykal mum rimda camyon mum fata galle wona ñamde kadi ha mo wuuri musidɓe tedduɓe e te eɗen gandi hande waaloji ɗi ko dañata hen ko ala no wayi bandiraɓe musidɓe tedduɓe demal taniraɓe men hanki e jatiraɓe men ko Jalil kos hande alhamdoulillahi rabbil alamina wayloji kewɗi gaari hande pinal ari machine aji gaari systéme irrigation ari musidɓe tedduɓe gaare jaden jamanu eɗen jogui kolaɗe men bawɗo remde kolangal mum walla guesa mum yo rem so tawi ko galle woni famille wawi rendude waɗa coopérative mum yo rem so tawi ko wuuro wawi rendude coopérative men yo rem so tawi ko leegal wawi rendude coopérative men yo rem so tawi kadi ko diwan musidɓe tedduɓe wawi rendude coopérative ɓe waɗi coopérative men ndema mbaɗen ndema taw ko ndema yaaduka e jamanu mbaɗen campagne mbaɗen contre campagne saabu en jii hande wol joom guese remoɓe maaro ɓe mbaɗa maaro ndungu soɓe coñi kadi ɓe mbaɗa maaro dabbude walla ɓe mbaɗa maaro dabbude soɓe gayni mbaɗa maaro ceeɗu en jii soɓe jabbi maaro ɓe gayni ɓe coñi maaro ɗon e ɗon guese ɗe ndeme laboure rewa hen musidɓe tedduɓe aɗa wawi wattude hen musidɓe tedduɓe soko basalle aɗa wawi wattude hen lijumaji goɗɗi aɗa wawi wattude hen ko mbattuɗa hen goɗɗum foof mbayla ko ndemɗoɗa hen ko musidɓe tedduɓe ene moƴƴini hay to banggue leydi waylude ndema ko remano e oɗo saaha mbayla ɗum kadi ndemta hen goɗɗum enen foof eɗen gandi ko hunde moƴƴude e leydi en jii hande joguiɗo fodde hectare uji 4 walla joguiɗo fodde hectare uji 2 so tawi kay o felliti gollade golle moƴƴe o andi tigui omo jogini ɗum gandal musidɓe tedduɓe o sooda moto makko pompe jarawo hay sinno sen kaali haaliss ugoya hay soko 250 ujunere ugoya o jogo moto makko pompe musidɓe tedduɓe o rema o wuura hen gurdam moƴƴam o wurna hen galle makko o wurna hen wuuro makko holko woni o wurna hen wuuro makko saabu ma o rem légume ndungu dabbude e ceeɗu kala e kala saaha wuuro makko kala neɗɗo ari tawa ko sohla ko musidɓe tedduɓe ko raddoytino walla ko yeytuno ko hanki tawa e galle he tawa e jeere he walla tawa e galle makko walla tawa e guesa makko ɗum noon musidɓe tedduɓe janggen tigui jangguinen sukaɓe men alhamdoulillahi rabbil alamina Allah rokki en ko jawdi daridi Allah rokki en ko leydi woni waalo e jeeri ɗum noon jangguinen sukaɓe men tigui gandal tigui gandal ngal ɓe mbawi gandanɗa hoore maɗa wadde exploité ɗeɗo gueɗe ɗe joguiɗen
janginen ɓe yoɓe jangu gandanɗa homaɗa ko fati agronomie yoɓe jangu ko fati agronomie ɓe mbawa andidde bandiraɓe holno waalo ngo waɗirte exploité holno nguɗo ngaalu gandanɗa hoore ma lilingu holno ngo waɗirte exploité musidɓe tedduɓe ha yimɓe foof mbawa sirtude e caɗele eɗen jogui gandanɗa homaɗa jawdi daridi nayyi jangguinen sukaɓe men alhamdulillah rabbil alamina so Allah wallima a dañi fodde temedere holsere 50 holsere kolse temedere hol 40 aɗa rokkima jogui ɓesgu yo woden hayso ko goto mo jangguinɗa jangga on fannu ko fate banggue gandanɗa hoore maɗa vétérinagal holno jawdi daridi holno jencidirte holno safrirte holno neɗɗo waɗata gandanɗa hoore ma saabu en jii hannde ene waɗi hay ko wiyete gandanɗa hoore maɗa ƴetta nayyi élevage e nayyuji men ɗi e nayyi men ɗi en jiwol hannde noon ɓe mbaɗata ɗum ha mbawa dañde gandanɗa hoore maɗa ras moƴƴo baali c'est la même chose donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jiwol systéme o ɓe mbaɗata mbawa ɓirde gandanɗa hoore maɗa ko ɓiranɗa litere mbawa heɓde fodde litre uji 5 fodde litre uji 10 musidɓe tedduɓe jangguinen sukaɓe men on fannu mbawa naftorade mbawen naftorade gandal ngal ɓe mbawa yencide gandanɗa hoore maɗa ko joguiɗen ko jangguinen sukaɓe men on fannu ɓe mbawa gandanɗa hoore ma andude nafoore naggue saabu hande en jii neɗɗo rewa nayyi mum a ñamata a yarata a hoɗata e wuuro a foftata so tooɓo ari ko caɗele so jangol ari ka tampuɗo so nguloki ari ka mayɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe fodde duuɓi 3 duuɓi 4 itta hen holsere wotere jeeya holsere nde ujunnaji 50 ujunnaji 54 so foori ujunnaji 55 ceerta e mayre kanko coɗɗo holsere nde o daña e mayre fodde gandanɗama fodde laabi 4 ko ɓuuri ko kene sowa laabi 4 ko soodi naggue ngue ko walla holsere nde ko saabu tewngu o wawa gandanɗa hoore maɗa hirsude naggue ngue o yeeya tewngu o yiya ɗum par trait walla par kilo o daña maggue bénéfice ha wayno leydi o wawi gandanɗa hoore maɗa o itta cawɗi ɗi o rendina ha cawɗi ɗi keewa eɗen gandi hande holto cawɗi ko or onon foof en jii ñanden balɗe ñanden vidéo ɗiɗo nayyi gujjaɗi holno nayyi ɗi jiitira walla holno gugirka yitira ko oto rimde ha wi muccet cawɗi ɗiɗon nayyi musidɓe tedduɓe sinno ko enen en beddoto jeeno bosoreji men kala bosori garɗa ma taw kolce naggue ne wedda ma taw gallaɗi ne wedda ma taw cawgu ne wedda naggue haydara la ko weddete e muɗum ta yeehi to banggue tubakoɓe walla hande to banggue joguiɓe les ferme joguiɓe gandanɗa homaɗa jangguɓe on fannu haydara hande ala koɓe beddoto e naggue hay duɓuji ɗe hay ko naggue gue rubburta ko naggue so rubbiti gaynima yi ɓe ƴetta ɗon ɓe ƴetta ɗum saabu en jii à partir de duɓuje nayyi ɗi waɗe fermentation ha gaz wawa yaltinede hen gaz de cuisine saabu eɗen gandi hande leɗɗe keɓotako walla añje soppude leɗɗe men duɓuje ɗe ɓe mbaɗana kon fosni ɓe mbaɗa hen ɓe mbaɗa fermentation ɓe ñolna ha ñola ɓe mbaɗa hen tiwoji musidɓe tedduɓe gaz wawa heɓede hen e duɓuje nayyi cawɗi nayyi hay goto ala majjuɗo valeur nande cawɗi nayyi hande ceinture cuir ala bawɗo sodde e majjuɗo kalbal tan cuir hay goto andana foti hande hay beyti sen ƴeewi leydi Mauritanie hay beyti koɓe mbaɗata monayse ko cuir watte ne sinka ha yooɗi alano foti musidɓe tedduɓe holno foti jarata bandiraɓe musidɓe tedduɓe ganden naggue ala ko wedda gallaɗi ɗi weddetaki ene jogui nafoore ha wayno leydi walla nangoɓe ɗum pewna ɗum ha feewa ɓe gaña ɗum ha yooɗa musidɓe tedduɓe jeeya tourisme en gara jomum soda ɗum fodde ujunnaji 50 ujunnaji 54 taw ko Allah no woturu o yeeya ɗum gandanɗa homaɗa ko ɓuuri taw ka beddinoɗo o yeeya ɗum ko ɓuuri coggu naggue gue an gue jeeɗa gue bandiraɓe musidɓe tedduɓe holko saabi ɗum ko wasde en janggude on fannu holno gandanɗa hoore maɗa ngaalu ngu Allah rokki en ngu jeyɗen ngu Allah rokki en ngu ndenɗen e taniraɓe men jeytiraɓe men holno waɗirte exploité jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere ko ɗum woni miijo heblo sukaɓe Afrique ɗanne hande natti ɗanne ciili musidɓe tedduɓe ɗanne ciili hande leyɗele foof keewi leydi foof hande waɗa ko hoore muɗum leydi foof hande koko andi ɓesgu mum saabu en jii sen kaali yeru leydi Sénégal en jii Macky Sall nana oɗo saaha kala no ƴeewa emploi de jeune holno feere waɗata ha waɗa emploi sukaɓe makko ɓesgu leydi makko omon andi hen en jii Afrique central hande
so dilli tan sukaɓe ho e bitikaji yimɓe saabu suku population ala ko liggoto ngala liggey ngala haydara ngala ko ñaami yimɓe ko anɓe yimɓe ko tampuɓe laamuji ɗi ko tampuɗi hande aduna ko heewi Europe en kaali ñande ɗe buuɗal yurmeende men Europe hande ɗannotoɓe ngala diplôme ngala gandal ngala meccal jomum yahanno ko mine baragal hande kala ko yimɓe sappo nden no cuuta machine ara suuta yaade hen kala to neɗɗo daratano ene reena hande ko caméra de surveillance watte ɗon en ƴeewi sen ƴeewi hande hay circulation to police ji daratano ene mbaɗa circulation kam hande ko caméra de surveillance uji e feu rouge uji gonɗi ɗon donc musidɓe tedduɓe ngare janggen goppen wiide ken jangguɓe fulɓe ko alɓuɗuɓe tawa gandanɗa hoore ma jangde men ittani walla ngaalu men ittani ko ɗum woni miijo heɓlo sukaɓe Afrique heɓlo sukaɓe Afrique ko miijo tafago e weeyo hakkillaji jumtuɗi tawa kadi ko ɗanniɓe anduɓe caɗele ɗemgal ɓe nana Amérique ɓe nana Europe ɓe nana Belgique ɓe nana Angleterre ɓe nana Gabon ɓe nana Congo ɓe nana Angola hande alhamdulillahi rabbil alamin ala leydi to heɓlo sukaɓe Afrique ala hen représentant walla ala hen catal heddoro ko catal ngal mawna walla ngal famɗa walla ngal wuura walla ngal ɗasɗa kono catal ngal nan ɗon donc ko humpitiɓe caɗele ladde ko kañumen gaddi ngoɗo miijo en mbiyani hay goto yo war ko wawa kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗen ko seeɗa mo joguiɗa o ittu hen cetta kuntal seeɗa mo joguimi itti hen seeɗa kuntal anne ko oɗo ko jogui ko itten hen saaha foof hayso ko lewru folal gotol bandiraɓe musidɓe tedduɓe ndendinen mbaɗen école aji moƴƴi jangguinen hen sukaɓe men jangde moƴƴere jangguinen hen sukaɓe men métier eɗen daɗa to banggue métier leñol ngol min ngol ala meccal sa ari guure men hande guure foof nana masoŋeɓe ko hoɓɓe sa gayni aɗa yiiɗi wadde baafe wona menuisier ko hoɓɓe aɗa yiiɗi wadde baafe soudure ko hoɓɓe bandiraɓe musidɓe aɗa yiiɗi wadde peinture ko hoɓɓe aɗa yiiɗi wadde plomberie ko hoɓɓe kala ko jiɗɗa wadde hande ko hoɓɓe ɓen hoɓɓe noon gara gadda gandanɗa ko neesu men gadda gurnameji men gadda gandanɗa drogue aji e bone maydeji e culture men ulla e guure men ɗum waɗi hande oɗo saaha joni en jii guure men ko bonɗe hande Fouta foof boni hande ala wuuro ngo garta ma tawan hen sukaɓe ne cimmo simmi bonɗo hande ala wuuro ngo garta gandanɗa hoore maɗa a yiyani sukaɓe ne perguiti ha mbayno leydi bandiraɓe musidɓe tedduɓe holko saabi ɗum ko gueɗe goɗɗe natti e guure meɗen holko saabi ɗum noon par ce que en jiggoyto ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe janggen métier ko meccal ɓamtata leñol ko meccal ɓamtata neɗɗo Abdoulaye Alhaji Oumar Day yarham makko o wi kala mo ala meccal so renaki meccal diine mum hande ƴeewen sukaɓe men janggoɓe Qur'ana jomum jangga fodde duuɓi capantati duuɓi capannayyi ɓaara so dañi chance so heeɓi série gandanɗa hoore maɗa istinjaba jomum wiyane dabo yimɓe foof kadi mbawa dabade kadi hay dabo ma hunde marsa commerce ma marsa so commerce marsi commerce yo ittu hen seeɗa yoɓa ceerno hande hunde tiiɗi hayso ceerno ñaganimama Allah jaɓetake par ce que an ka commerçant jiɗɗa ko yo bitig ma marsu to marsata le fotane o ceerno winnanma ñagude Allah nde jaɓama kono so marsine sodoɓe ngala kalis leydi koye crise woni hollo sodoɓe jindeji garta sodde ala ummoto leydi wondi ara soode maɗa leydi gonɗa ndi koye crise woni musidɓe tedduɓe mbiya ceerno o forani walla o jaɓanaka jowa walla goɗɗum tawa an hoore maɗa andi caɗele gonnaɗe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɓlo sukaɓe Afrique wi ko yen janggu métier jangguinen sukaɓe men dumben sukaɓe men jangguinen ɗumen neɗɗo yo janggu Qur'ana o jangga ɗemgal makko o jangga hen français o jangga hen araba haw anda so yalti gandanɗa hoore maɗa tawa kala ko yiiɗi liggade omo wawi liggade kadi hande kala liggey bawɗo wonde hande ma yaade bindol en jii hande menuisier sene waɗa bafal ma ƴetta mesure en jii maçon sene waɗa ma ƴetta mesure hande pop millimètre goto so tawi a woofi gandanɗa hoore maɗa e bafal jeenat kafruji naata ɗon walla gandanɗa homa waɗonade ɗon walla sa uddi bafal tan ko udditade walla noon kay yo bafal ma uddu donc il faut ko jangde il faut jomum wawa mesure wawa mathématique wawa calcul wawa foof donc neɗɗo ne wawi janggude Qur'ana jangguide hen gandanɗa moɗa français o jangguine hen pulaar o wawa ɓeeto o jangga hen meccal makko musidɓe tedduɓe ko ɗum woni miijo heɓlo sukaɓe Afrique ko ɗum woni fandare heɓlo sukaɓe Afrique wol wiyannoɓe wonata
wolo wiyoɓe ɗum ɗon ko escroji jiiɗi funtude yimɓe hay goto funtaka hay goto wiyaka ndendine kalisaji moon gadden dokken kaari ala wona noon mbiɗen heble sukaɓe afrique hannde nana daari alhamdulillah rabbil alamina en jii batimaji mahama kuuɓeji étage uji mahama hay sinno wortaka hannde o machallah yaari yesso to kidira e gardugol ceerno Abou Diallo hoorejo windere heble sukaɓe afrique cukku makko nene Mariame Tijani Ba to mbañ tawateɗo hannde to leydi France en jii hannde to kidira kala garɗo hannde to kidira ma yi golle paydinde golle ɗon hannde en jii wona ceernajo wona gandanɗa hoore maɗa touriste wona kala garɗo hannde kidira yaɓɓat koyɗe mum ara ha yetto yiye golle mbaɗaɗe to kidira ɗo taw fedde heble sukaɓe afrique waɗi ɗum ete ɓeeɗo waɗoɓe hay goto hen ɗaminaki yattude janggoyde ene wawi ni taw minen waɗoɓe hen ɓe taw hay sukaɓe men ko so woodi ko taniraɓe men walla ɓiɓɓe amen walla ɓiɓɓe miñiraɓe men ko kañumen ɗamin yahde toon musidɓe tedduɓe kono mbiɗen ko moni fof yo itti cette mum capato goto meeɗi arde o tawi babiraɗo nayejo capato ene lora leɗɗe tamroje saaha fof mo firguito omo yana omo lora tamroje e nder guesa tamroje omo wonde tanira kon makko babiraɗo jalimo wimo baba aɗa andi de kam ko mayata ɗo ko ɗeɗo leɗɗe kam lorta aɗa andi kam quelque soit gurdam maɗa a wawa tawtorede kam gurdam ɗeɗo tamroje ne jibinoyta a ñama hen babiraɗo jaali wiya jofimo leɗɗe jibinde wi ɗeɗo leɗɗe lortede mi tawaka mboɗo mi ñaama majji hannde minne mi loraɗe mi lora no gandanɗa hoore maɗa aroɓe janggo ko ɗum woni miijo heble sukaɓe afrique eɗen mbaɗan école aji pour génération aroɓe yo janggu hen jangde moƴƴere jiya ƴeewe hannde hayto banggue jangde ƴeewe koreji men ɗi ƴeewe koreji men ɗi wonɓe afrique central ne gandi min ko toon gonnomi ƴeewe kala saaha wooda leƴƴi goɗɗi taw ko sernaɓe ɓe gara e jumaji he ɓe kaala qurana ɓe kaala français laaɓɗo ceer ɓe mbajo yimɓe saabu jumaji ɗi eɗen gandi hannde neɗɗo wawa arde juma walla leyɗele hannde wiyeɗe naata e juma ene haala pulaar so tawi tan wiyeɗa haala pulaar sa arenaki yimɓe fof kala mo wonanta pulaar ummata yaha lawol mum sa naati juma wiyeɗa haala sarkullere kala mo nanta sarkullere ummata yaha lawol muɗum hannde walla leƴƴi keddiɗi jomum jangga qur'an o jangga sharia o jangga pop jangga français celluɗo jomum naata e jama ƴetta micro ene andi so haali français dendagal wonɓe jama ɓe foof ne wawi nande jomum haala ɗemgal woni ko wiyete souci de communication haala ɗemgal ngal yimɓe foof paama ko jomum yiiɗi haalde yonna gandal mum tawa eɗen jogui ɓurɓe mo 1000 fois forde to banggue gandal sharia walla banggue gandal qur'ana kono jomum wawa exploide gandal muɗum wawa famminde gandal mum so wona périmètre mo woni o ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum jiɗɗen haɓade ɗum heble sukaɓe yiɗi afrique yiɗi haɓede ko jangguinde sukaɓe men jangguinemɓe jangde moƴƴere musidɓe tedduɓe ɓe jangde hen métier ɓe jangga hen ɗemgal mabɓe ɓe jangga kala ko mbawi wonde ɓe jangga hen ɗemɗe goɗɗe heble sukaɓe afrique hande ne tawe fodde nder nogas joyyi walla nogas jeegom leydi cate mum ne tawe hen rendi heble sukaɓe afrique ko leydi Mauritanie ko leydi Sénégal ko leydi Gambie ko leydi Mali ɗeɗo hande leyɗeɗe kañumen tambi fedde heble sukaɓe afrique so kiidira gasi ma won leydi gonni jofandi ma woni Mauritanie ma woni Mali ma woni Gambie heble sukaɓe afrique goɗɗo maahe toon aafe toon ɗeɗo leyɗele nayyi noon ene jogui ressource aji mum tawateɓe e nder dendagal windere fodde nogas joyyi leydi caten tawe hen taw heble sukaɓe afrique kala leydi eɗen jogui représentant men nan ɗon musidɓe tedduɓe ala biyo hande neɗɗo wiyata hande komi welaka nadde heble sukaɓe afrique walla mi famani heble sukaɓe afrique walla mi fellitani kono wiyatami nanani heble sukaɓe afrique saabu hande alhamdulillah rabbil alamin ene saɗi to kabaruuji ɗi jettatako wona wastade kala kabaruuji ɗi haalta ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andinma fedde heble sukaɓe afrique ñande pop ɗum yoni publicité buuɗal yurmeende ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andinma fedde heble sukaɓe afrique nde goɗɗum rewa hen yoni publicité donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe fedde heble sukaɓe afrique wona fedde whatsapp tan min calmini o min juurima on ala ko fedde gollal ko gollal tigui tigui yimɓe namdi ko fedde kadi gongore gonga tafade dow gonga ko fedde transparent kala mbuɗu neɗɗo waɗi hen mbuɗu mum yettoto ha anda mbuɗu mum yettima an yimɓe fof kadi ganda mbuɗu mum yettima bandiraɓe musidɓe tedduɓe an gonɗo caggal leydi walla an gonɗo nder leydi he gonɗo sénégal gonɗo mbawɗa wonde foof haysina wawa rokkude min haalis addan min hayso ko sac simo emin jiiɗi dokka ceerno Abou Diallo walla gadda camion sarse Cellal walla sarse kaaƴe juppaɗon mbiya ko ballal ma faade heɓe sukaɓe afrique walla gadda guetogal ma walla gadda puccu walla gadda ngeloba walla naggue walla mbaalu walla mbeewa ko mbawɗa addude foof mbiya ɗum ɗo ko ballal ma fedde heɓe sukaɓe afrique
walla gadda hay soko temedere maɗa CFA dokka ceerno Abou Diallo mbiya ko fedde heɓlo sukaɓe Afrique ma mbuɗu ngu yetto fedde mawde nde ma yetto dendagal gandanɗa homaɗa cati mbimam ɗe pop mbuɗu goto so naati musidɓe tedduɓe catɗe fof ne tina nde wonno ne jogui fedde huɓtidinde kabaru no yetto toon musidɓe tedduɓe fedde heɓlo sukaɓe Afrique mbiɗen ardi fedde nde ko ceerno Abou Diallo kañum woni hoorejo fedde heɓlo sukaɓe Afrique windere ceerno Abou Diallo numéro muɗum ko 00221 ko numéro leydi Sénégal 77 554 75 54 ko ɗum ɗo woni numéro ceerno Abou Diallo an ceernajo an khalifa an almami ene saɗi e nder windere he ha tengti nder leydi Sénégal e Mauritanie mo anda ceerno Abou Diallo ha malini e Gambie nde wonnoon ceerno Abou Diallo yimɓe foof ne gandi ko jokkowo enɗam yimɓe foof ne gandi ko neɗɗo jankiniɗo kala to ziyara waɗi o yahat kala so nani Guinéas o yahat kala so nani mo Cellal o yahat sabi ko darniɗo jokkere enɗam ene saɗi majjuri ceerno Abou Diallo ete yimɓe foof ne cette makko gueɗe ɗiɗi nunɗudemo e yankinademo donc ganda mbuɗu goto sa rokki ceerno Abou Diallo andu mbuɗu ngo ko yettoto hoto feccu hen sikki koko yettoto sac ceenal sa rokkima koko yettoto guertogal sa rokkima koko yettoto ɗum noon hoto sikku waɗi hen musidɓe tedduɓe kañum ardi fedde heɓlo sukaɓe Afrique woni cukku makko ko nene Mariame Tidiane Ba debbo mo Mbagne tawateɗo hannde to leydi France woni secrétaire général fedde nde ko Amadou Tidiane an gorko mo babaɓe famde dille heewa golle ala majjuɗum ha tengti e babam naɓe Amadou Tidiane an onon mbiyat tigana donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɓeeɗo sen mbawa limtude foof kono ko ɓeeɗo tigui tigui goni gandanɗa hoore maɗa tambiɓe fedde heɓlo sukaɓe Afrique windere mbiɗen kala leydi fedde heɓlo sukaɓe Afrique windere ene jogui ɗon représentant muɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni joni e lefol men ɗiɗi ma en gartu kala leydi walla kala catal kaalen gandanɗa hoore maɗa heɓlo sukaɓe Afrique joɗaniɓe ɗum ɗon poɗɗo jokkodirede tawa sa jokkodiri e muɗum inchallahu ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique andu a jokkodiri e muɗum so tawi waɗi ballal maɗa ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique nde waɗi ballal maɗa ɗum noon ko joni joni musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique Weltaare TV dendagal calcaltiri pelle men dendagal rendoji men rendo fulɓe dendagal pelle men jamal wale moon sikki ala mi fotinima on ma en garta lefol men ɗiɗiɓol ko fate hirjino ko fate Ganndal e hirjino ko fate jangde e hirjino ko fate ɗaɓɓude Ganndal musidɓe tedduɓe e janggude métier caggal nde kalɗen hoorejo heɓlo sukaɓe Afrique mbiɗen ko ceerno Abou Diallo mbiɗen numéro makko ko 00221 77 554 75 54 fedde heɓlo sukaɓe Afrique ene jogui cate e nder windere he kala fodde nogas joyi ha nogas jeegom leydi so tawi ko an gonɗo leydi Sénégal to mbawɗa wonde kala aɗa yiiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique joɗini toon fedde nde ko biteɗo ceerno Kunta Sall numéro makko ko 77 356 56 63 so tawi ko an gonɗo leydi Mauritanie joɗani fedde nde e nder leydi Mauritanie diɗonno ko ceerno Boubacar Gaye ceerno Boubou Gaye numéro téléphone makko mbatta ko 46 41 05 02 an gonɗo leydi Mali saɗa yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique joni ni toon fedde nde ko biyeteɗo Moukhtar Sow numéro mum ko 76 36 15 59 an gonɗo leydi Gambie so tawi aɗa yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique joɗini en toon ko biyeteɗo Ama Sané numéro makko ko 310 58 22 an gonɗo leydi Côte d'Ivoire sa yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique joɗini en toon ko Bocara Kane numéro makko to leydi Côte d'Ivoire mbatta ko 07
57 27 22 89. An gonɗo leydi Congo Brazzaville joɗani toon fedde nde ko Abdoul Mamadou Bokoum gorko mo guetema. Numéro makko mbatta ko 00 242 mbaɗa 05 557 43 59. An gonɗo leydi Gabon joɗani fedde heɓlo sukaɓe Afrique nder leydi Gabon ko biyeteɗo Souleymani Ba. Numéro makko ko 00 241 mbaɗa 02 47 82 20. An gonɗo leydi Afrique Sud leydi Nelson Mandela so tawi a yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique wonani en toon ko Amadou Ngatamare Ba gorko mo coccorgal rendo. Numéro makko to leydi Afrique du Sud mbatta ko 82 632 12 12 kadi. So tawi ko gonɗo to leydi Libye a yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique tawten toon ko Hamidou Ba walla mbiyen Juɓɓudi Ba. Numéro makko ko 0 plus 218 mbaɗa 94 540 16 55. So tawi ko an gonɗo leydi Mozambique aɗa yiɗi jokkade fedde heɓlo sukaɓe Afrique tawata toon ko ceerno Bagnon Ndiath. Numéro makko 86 693 82 27. So tawi ko an gonɗo to leydi Angola jokkodirta koye Ousmane Diallo. Ousmane Diallo noon e oɗo saaha joni en donki hebde numéro makko ne wawi taw numéro o mo liggaki ma en gartu hen hay soko nder kabaruuji caggal kay sen keeɓi poɗɗo jokkodire to leydi Angola. An gonɗo to leydi Togo joni en toon ko Alhaji Ba numéro mum ko 228 00 228 ko indicatif leydi Togo mbaɗa 92 86 29 32. So tawi ko an gonɗo to leydi Cameroun jokkodirta koye biyeteɗo Amadou Moussa Soumaré en keɓani tonggode makko ma en garto hen hay nder kabaruji men musidɓe tedduɓe. So tawi ko gonɗo to leydi France jokkodirta koye sokhna Mariame Tijani Ba ko kañum woni cukko hoorejo windere fedde heɓlo sukaɓe Afrique ko kanko kadi woni hoorejo fedde heɓlo sukaɓe Afrique nder leydi France. Numéro makko mbatta ko 33 656 88 49 60. So tawi ko an gonɗo to leydi Italie jokkodirta ko Ibrahima Ali Ka mbatta ko 39 347 095 38 91. So tawi ko an gonɗo to leydi Espagne jokkodirta koye Mamadou Ibrahima Sow. Numéro muɗum ko plus 34 632 54 77 24. So tawi ko an gonɗo to leydi Belgique jokkodirta koye Mamadou Boubou numéro makko ko plus 32 mbaɗa 465 13 68 38. Tawi ko an gonɗo to leydi Angleterre jokkodirta koye Demba Dieynaba Diallo o numéro muɗum ko 44 74 54 35 64 71. So tawi ko an gonɗo to Amérique walla mbiyen dowlaji dentuɗe Amérique jokkodirta koye Djiby Kane mbatta ko plus 1 hakkude laañe mbaɗa 859 mbaɗa 393 47 04. So tawi noon ko gonɗo to leydi Grèce jokkodirta koye Alaji Malick Sy o numéro ko plus 30 694 987 20
79. So tawi ko gonɗo to leydi Brésil jokkodirta koye baro Abdoul Karim, numéro makko mbatta ko plus 55 11 96 445 36 25. So tawi ko gonɗo to leydi Turki jokkodirta ko Yunus Diallo. Yunus Diallo noon en keɓani tonggode makko, ma en gatto hen e nder kabaruuji men. So tawi noon kadi ko gonɗo to leydi Marokko wonani en toon ko Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye numéro mum mbatta ko plus 212 604 07 25 68. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe jayde men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, heddotoɓe jewte men sabbotoɓe e kala saaha yewtere men buuɗal yurmeende, ko ɗum ɗo woni tonggode dendagal joɗiniɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e nder windere. eɗen mbaɗi ɗaɓɓade men noon, eɗen mbaɗi ñagude men faade dendagal leñol ngol yen tinno moni foof yo ittu e seeɗa ko jogui ko. hay goto en mbiyani yo ittu condi hirande mum, walla yo ittu dépense mum, walla yo ɓafto salaire mum, walla yo ittu ko joguino ha laaɓa waɗe fedde heblo sukaɓe Afrique. kono mbiɗen ko yen tinno ɗeɗo leyɗele kalɗen, moni foof leydi foof so tawi moni foof darima, musidɓe tedduɓe haysoko lewru foof moni foof nogas baɗata. bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbawi wadde gueɗe kewɗe, eɗen mbawi ñawdude gueɗe kewɗe. mbaɗen école aji taw ko école aji garɗuɗi, mbaɗen hen musidɓe tedduɓe, dumben hen sukaɓe men, ƴeewen gandanɗa hoore maɗa matériel timmuɗo, ƴeewen jangguinoɓe garɗuɓe, sukaɓe men jangguine hen, jomum jangguine qur'ana, andine ko qur'ana o firti, kala simore janggoɗa gandanɗa ko firti. jomum jangguine qur'ana, jangguine hen ɗemgal mum, jangguine hen ɗemɗe keddiɗe. jomum jangguine qur'ana, jangguine hen meccal. musidɓe tedduɓe, jomum jangguine qur'ana, jangguine hen jangde musidɓe tedduɓe, jangde wande fayida no fewi. taw so jomum yalti wona ne hippa alluwal mum walla ne hippa deftere mum, ene ɓaara alluwal mum kadi ene yaaha waɗoya juuɗo balabel, walla musidɓe tedduɓe ene yaaha kadi gandanɗa hoore maɗa ene wiyane tiwɗoyo e ɗeɗo maaje kaɗɗe, ene natoya Europe, walla musidɓe tedduɓe ene yahata Afrique central. enen foof en jii oɗo saaha joni Afrique central ko woni toon. ñande foof ko warama, ñande foof ko yanama, ñande foof ko taxe uji, ñalla yeyde guila subaka ha hiira, wooda arɓe maɗa piima convocation mobba ko joguinoɗa ha laaɓa jaada hen. ñalla yeyde guila subaka ha hiira, to limata kalisal ma aɗa lima, no foti ƴeewa no foti dañƴa, wooda pawɗa ma fitel wima ya addu, sa rokki gayna, sa salima yo ɓo fittandu maɗa. ko ɗum woni gandanɗa hoore maɗa e nder Afrique central hannde. ko tugui ko Afrique central ɗanniyankoɓe mi ware toon ha oɗo saaha joni, ala meɗɗo yiide gandanɗa hoore maɗa neɗɗo wari toon neɗɗo warta, ala meɗɗo yiide neɗɗo bidi mum heɗa toon wujja bagage mum heɓta artira. hayso enquête waɗama musidɓe tedduɓe, so gujjuɗo barɗo hoore o walla gujjuɗo so yitama, musidɓe hayso ɓe kefti artira e juuɗe ma an joom kaake o. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ɗanne hannde karsi, aduna faaɗi, moni pop hannde heddoto ko galle mum, moni fof hannde heddoto ko cuuɗi mum. ɗum noon so neɗɗo heddo cuuɗi mum musidɓe tedduɓe, jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere, jangguinen sukaɓe men mecce. hannde kala neɗɗo weela e nder wuuro mo mbawi ɗannade hen. saabu hannde so tawi ko maçonnerie mbatta, en jii jamma e ñalawma hannde. bandiraɓe, so tawi kay aɗa janggi, wona kay aɗa cakinaki, wona kay pina tan ka apprenti pina ñalawma goto mbiya wona maçon. ala, janggu tigui tigui pellita janggude ha keeɓa hen ceedantagal maɗa, ha keeɓa hen diplôme maɗa. musidɓe tedduɓe, ma yi e nder wuuro maɗa, maha hen étage uji, maha hen terres uji, maha hen jamaji, maha hen hôtelaji, maha hen musidɓe tedduɓe stade uji, guura hen gurdam moƴƴam, tawa ɗannaki. nde pinɗa foɗi e jinnaɓe ma, nde pinɗa foɗi e ɓesgu maɗa, mayɗo ubba mo sellani calminoya. musidɓe tedduɓe jibinɗo inno tawtoreɗa inde muɗum. ala ko ɓurɗum hewde ɗum, liggade e wuuro mum, sagata liggade e leydi mum, sagata liggade e wuuro mum, bénéfice mum way kono gandanɗa hoore maɗa debbo resede e nder wuuro men,
e ko noon wayi musidɓe tedduɓe. Ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen janggen métier, jangguinen sukaɓe men métier. Hande polombiri no woodi, hande en jii adan ko duusuji fausse perdi, hande ko duusuji ko gandanɗa hoore maɗa ko tiwoji mbatte. Hande kala ma hoore ma waɗa polombiri, manam ɗo polombiri. Hande ko duusuji nder robiŋ ngaji nder kuɓeje, ko robiŋ ngaji nder cuisine, ko gandanɗa hoore maɗa ko évacuation partout. Donc bandiraɓe musidɓe te en jii kadi irrigation goutte à goutte, ɗum foof ko affaire polombiri. Hande électricité guuri men hayso ko cuuɗi tiiɓe hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɓoggi courant goni hen, ko panneau solaire aji goni hen. So neɗɗo janggui meccal électricité kadi meccal fawaki e gorko tan, gorko e debbo pop ene wawi janggude meccal. Debbo ne wawi wonde électricien, debbo ne wawi wonde mécanicien, debbo ne wawi wonde maçon, debbo ne wawi wonde gandanɗa hoore maɗa polombiri, wadde polombiri. Kala meccal debbo ne wawi wadde ɗum musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnuɗen jangguinen ɓesguji men métier, janggen mécanique. En jii hande kala hande jontaɗo jogoto oto, so tawi a woni mécanicien aɗa laaɓa gollal maɗa, aɗa wone wuuro ma, kala ne pinɗa ma dañ ko ñamɗa e galle maɗa, ma dañ ko ñamɗa e wuuro maɗa. So tawi ka maçon kala ne pinɗa ma dañ chantier, so tawi ka plombier kala ne pinɗa ma dañ, so tawi ka peintre sa renaki ni ma chantier ji pawdiri dow koye maɗa. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, janggen métier, janggen métier. Ɗiɗo kalisaji e ɗiɗo million ngaji ɗi mobbaten gandanɗa hoore maɗa, hoɓɓe ene gara e guure men ene mobba ene jaada hen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ne wawno heddade cuuɗi men he wooda ko nafti. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Emin ñaagui bandiraɓe yo tinno, keɗoɓe dande men, tinnoɗen notoɗe e fedde heblo sukaɓe Afrique, tinnoɗen notoɗen e fedde heblo sukaɓe Afrique, tinnoɗen mbaɗen pelle hono pelle heblo sukaɓe Afrique, mbaɗen pelle taw ko pelle naftoje, taw ko pelle gandanɗa hoore maɗa joguiɗe avenir, taw wona pelle mi salmini mi juurima, wona pelle gandanɗa hoore maɗa nate e vidéo ji e montage uji. Mbawen kadi andude sendude ko woni gonga e fenade, mbawen sendude ko woni gonga e fenade, mbawen sendude ko woni vidéo montage e ko wona vidéo montage. Fof ɗum fof nafata ɗum musidɓe tedduɓe ko jogade gandal, nafata ɗum ko jogade pinal, nafata ɗum ko janggude. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, weltare TV e dendagal calcaltiri men. Buuɗal yurmeende so feri feeñi, feeñje ɓataake bindaɗo, ñande talata 6 lewru korse hitande ujunnaji 2021 e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah, to karallagal to ko miñu men sehil men Saydou Abou Bah. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.